Assalamu alaikum warahmatullah. Bandiraɓe men yeɓiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV, min calmini on goto kala inde muɗum e yettode muɗum. Min beltanimon kadi no fewi chaine mon YouTube mo Nangue TV are mon kadi gam humpitde en humpitde on gueɗe ɗe ganduɗa jaaduɗe e jamanu poɗɗe kadi waɗede kala e saaha. Ɗum noon kadi foof taw mbaɗen abonné e chaine mon YouTube mo Nangue TV, mbaɗen abonné no moƴƴi ɗon ɗo jaɓata vidéo o ɗo ha para e nder hen ma yid bindel boɗol winda sabonné e less vidéo ɗo ɓoƴƴa ɗon, sa ɓoƴƴi ɗon jiiya lenngol ndu, sa ɓoƴƴi lenngol ndu wona waɗi abonné e chaine YouTube mo Nangue TV, mbawa wadde abonné mbawa jeeyede hen. Eɗen gandi ɗo e nder wuuro men Teddugo Madina Gounass eɗen goni oɗo ñalawma alet walla mbiyen dimanche ene hawri e nogas e nayyi lewru men juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi. Ɓen dognoɓe taxi moto e nder wuuro Teddugo Madina Gounass kamɓene kadi ɓe mbaɗi ko dawol mawgol, dawol pattam lamiwol ɗon ɗo guesa ceerno men halife men ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba halifa Teddude Madina Gounass, mbaɗi dawol mabɓe mawgol gam arde kamɓene kadi barkinorade e guesa ceerno ɗo Makkari ɗo hande ko ɗo ɓe dawri kamɓe ɓen dogno taxi moto e nder wuuro Teddugo Madina Gounass. En jii taxi ji motuɗi machallah ɗin ɗo gaari kanƴi kala kamɓe remoɓeɓe eɓen to guesa ceerno he eɓen to e nder dawol ngol. En jii min jaa toon joni so Allahu lamɗo jaaɓi mbawen yettade ɓe yiide dawol ngol, kono kadi e yiide kadi koɓe golli ko, kono kadi e ƴettude kadi konngudi mabɓe kamɓe kadi ardiɓe golle ɗe. En jii machallah taxi ji motuɗi machallah on jii hande fodde capanɗe taxi ji moto hande ɓe cuuɓi ko dawande ceerno mabɓe, ɓe cuuɓi ko dawande ceerno men halifa men ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba ɗo e wuuro Teddugo Madina Gounass. Machallah on jii kanƴi foof eɗin ɗo machallah eɗin ɗo daari kamɓe kala machallah eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe e ngoɗo miijo wongo fayida e ngoɗo miijo wango mana ngo ganduɗa ligganade ceerno mum, ligganade hoore muɗum. Eɗen gandi fodde ko remete ko e makkari e nder guesa ceerno, fodde ko remete ko e guerte e nder guesa ceerno ala jeeɓi ɗum ala waddanaɓe ɗum sowona julɓeɓe sowona miskineɓe Allah ɓe. Ɗum noon machallah kamɓe ɓen ardiɓe taxi ji moto e dognoɓe en beltanimamaɓe no fewi no fewi e ɗeɗo jiyanɗe e ɗeɗo golle payɗinde kono kadi machallah on jii taxi ji moto ɗi banggue banggue ɗin ɗo gaari machallah. En jii taxi ji moto ɗi kanƴi foof eɗin ɗo machallah. Ɗum noon bandiraɓe mbiɗen ni jokken yebde ayaw men mo Nangue TV e wadde abonné wadde j'aime e wadde partagé machallah golle tidde golle mantiniɗe e kamɓe dognoɓe oto moto ɓe goni ɗo e wadde machallah. Sen gayni joni ɗo taxi mo ɗi gaari ɗo min jaa e nder makkari to tawoyenɓe toon kamɓe dognoɓe taxi ji moto ɓe machallah. On jii golle tidde golle mantiniɗe. Jarama de no wayi jarama de on juurama on jarat kaafe eyyo machallah. Hande golɗe payɗini de hande taxi ji moto ɗi golɗe payɗini de hande ko dawal guesa ceerno meɗen miijo ngo waɗi fayida, miijo ngo yuɓɓi vraiment waɗi fayida no fewi machallah e Allah ko moƴƴo. timminde anniyaji ɗi wonno ceerno meɗen ko il faut gollane nam guesa ba kadi min gari min dani wadde no waɗano kala ane alhamdulillah remde hen seeɗa seeɗa goto kam wawa gaynude il faut kadi jaggotiren en no fewi gonga nonne min ƴetti miijo amen tan nam min gara kadi min mbaɗa noon mbaɗa barkinora hen min gara min barkinoro hen alhamdulillah. jarama no fewi Jarama no fewi machallah on beltanama no fewi noon en beltima no fewi miijo ngo waɗi fayida. Noon en jii taxi ji moto ɗi kanƴi foof goni ɗo machallah. En jii en jetti machallah ko miijo ngo ko wango fayida ko yuɓɓungo ko miijo ganduɗa jogaɗo ɗum de ko almudagal tigui rigui jeeya. Joni en jatto toon to guesa nder guesa to mbawen tawoyde toon ɓen reemiyankoɓeɓe mbawen kadi ƴettude konngol mabɓe e ƴettude kadi hunde e gonka mabɓe hunde kadi e golle ɗeɓe gollata. Ɗum noon bandiraɓe on jii makkari ndi machallah. En jii makkari ndi alhamdulillah rabbil alamina ene laaɓi cer machallah. En jii machallah yo guesa ceerno men wonɗo machallah. En jii makkari ndi machallah en jettiɓe machallah no fewi no fewi no fewi e miijo ngo en jarniɓe no fewi no fewi machallah. Gonɗen ɗo koye wuuro men Teddugo Madina Gounass eɗen ɗo e guesa ceerno meɗen ɓen dognoɓe taxi moto no mbiɗen ni e nder wuuro Teddugo Madina Gounass. Kamɓene kadi ɓe cuuɓi e oɗo ñalawma alet woni dimanche hawre nogas nayyi juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi kamɓene kadi arde wadde ɓe julmo wuuro ceerno
kono kadi e wadde ɓe kadi ziyara mabɓe kono kadi jaɓɓude duwaw kamɓe ɓen donno taxi moto machallah en jii eɓen ga e nder guesa he kamɓene kadi eɓe etto wadde golle tidde golle mantiniɗe so remande ceerno meɗen ɗum noon eɗen jokki rewidade golle ɗe inchallahu mawla eɗen jaɓani ɗon ɗoɓe ndemata ɗo ɗoɓe goni ɗo gam etade ƴewde ndemal ngal no woniri en jii machallah en jii machallah on jii makkar ndi en rewi lawol fuɗɗi fungo moƴƴo on jii machallah fuɗɗi fungo moƴƴo en jii taxi ji moto ɗi machallah en jii taxi moto ɗi machallah en jii taxi moto ɗi machallah en jii alhamdulillah rabbil alamin eɗi kewi machallah kamɓe fof ɓen ɗo daari ɗo goudron ɗo ɗum noon en jokkat ha joni yaade no mbiɗen ni e kamɓe dongonoɓe taxi moto ɗi gonɗo ɗo guesa ceerno meɗen gam barkinorade e guesa ceerno he jettuɗomi joni joni inchallah on jarama de min jooɗima no golle ɗe celli cuuri machallah no golle ɗe hande dongnoɓe taxi moto ɓe ko dawɓe guesa ceerno gam barkinorade bisimilla ma e chaine YouTube Mo Nangue TV hande kam eɗen jetti Allah no fewi no fewi e nder golɗo dawol hande e nder ñalawma dimanche o mataw hande dendagal taxi moto gonnoɗo e wuuro he fof mataw ɓamdi yo yimɓeɓe daw mbaɗana ceerno hande dawol machallah kadi dawol ngol kam machallah kadi yettama hen Allah no fewi no fewi guila subaka dawa yimɓeɓe ko ari ko min cikkanno mataw ko ɓurti wona ha joni alhamdulillahi rabbil alamin taxi ji ne gara motoji dépôt ne gara alhamdulillah yettode wodini Allah joni hande kam ko ceerno men hande dawana dawol eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah jutnu gurdam makko ha juuta ha juuta kadi amin ñaagui on kadi yaafuya e ceerno kadi amin ñaagui on duwaw kadi nde Allah ɓamtata taxi ji ɗi ha Allah newna kadi dawi ɗi kadi jaara yesso inchallah chaque dimanche o min ƴeewa programme beele dimanche o min ƴettanomo programme daw woni ndungu woni ceeɗu woni dabbude so Allah jaaɓi inchallah min calmini min juurimi inde yettode ceerno Baroli leegal amantoullahi jarama seydi Ly min calmini bandiraɓe kala kuuɓal jarama no fewi ɗum noon en nani haala makko waɗi fayida no fewi noon en jokkat ha joni yaɓande ɓen ɓe ganduɗa to dawal ngol ɓuuri wonde ɗo inchallah mbawat kamɓe hettade ɓe kadi machallah en nani ko haali ko haala mbaɗka fayida mbaɗka mana inchallahu magal en jettiɓe en jarniɓe hano hannirta ni jokken yebde yaw men Mo Nangue TV wadde j'aime e wadde abonné alhamdulillah rabbil alamin no mbiɗen taxi moto ɗi kamen kadi mbaɗi dawol pattam lamiwol ɓengol fayida ɗo e guesa ceerno meɗen ɗum noon en jii machallah tagataɓe yonɓe machallah kamen kadi golle tidde golle mantiniɗe inchallah mawla jarama de a yawi yadde a yawi yadde salamu aleykum boy on jawi joɗade boy on jawi joɗade noy no golle ɗe hande dawol ngol ga hol weltare mon e dawol ngol hande alhamdulillah eyo alhamdulillah enen dendi alhamdulillah enen dendi jarama machallah jarama no fewi enen dendi machallah alhamdulillah tampere jarama dendi golle mon pawdini hande weltare mon e anniya ƴettade banque taxi moto ɗi konngol ma min ketti normal kadi yettere Allah kadi on mbaɗa gollande ceerno ma fof ko hoore ma gollanda gonga so ɗum ɗo mi ɓooyi yidde wadde ɗum mara ko yonti fof heɓat gonga ko hande Allah hoddiri heddoro kadi min ñaagui duwaw no fewi chaque année min mbaɗini walla chaque ñalo min ƴetta min gara min mbaɗa ɗum inchallah min kokko guesa ba haqqi mum woni hakkude amen e ceerno ko min mbaɗa ɗum kadi min ñaagui Allah kadi erare yimɓe wuuro ɓe mbattat haqqille taskimanuji minen fof koye wuuro he min jaa haɓɓere wotere min jiɗi wadde golle noon jooɗi fewi sukaɓe notima ko ari ɗo ko alhamdulillah rabbil alamin seeɗana ko barki woni eyyi ñaagui enen arɓe ɗo ɓe kadi saaha goɗɗo kadi mbatten ni sen mbaɗi ni tan ceerno wiyata inchallah guesa ba kala ko golɗen hen koye men gollande
golna ceerno ko koye men gollande par ce que ɗo barke ɗe keɓoɗo wallahi eyyi sa heeɓi ɗo barke ɗe noon heeɓi foof min calmini min juurima min beltanima noon o wadaka FM jarama eyo min awre modi ndowol nya Allah no no suday so suday afallo ya sukuni so ga numere o asu mama la mama o giri jamano jom mo modi na are kadu go mawɗo neli ga mawɗo asu no banya ma sumere ko neri ko ndoki wala Allah nyaga na sunadi asura modi ndo on kembana mun asu beltimeno feelo ko ɗon asu galta asu diga hay sarankulle ɓe ngari tawato inchallah jengol inchallah jon garda inchallah min kal tole jabi jen min kal sego bismillah jen sego mo hal tole jabi inchallah jen sego mi wa tiktok en toga men ga bismillah ben de min jabi amma diske bi ma neddo sa ala ganya wurta gonga jogi gani machallah ko min wadi si on nani on ji ay gorto min naati so moroji hanene gardo machallah vraiment andi min ngari kaso ko jido min ngari amin on golla e seeda ala ko barke wodi min de min jabi machallah jarama min de min jabi eno foy jabi jarama de mor gara nangar mor gara to kasi moroji seeɗa gaɗi nen to tangatri ay tum filli kanji fo kay a jarama de men jodem no way dawgol machallah weltare mun e dawgol alhamdulillah no fe soɓe machallah ɓe jaltini moƴƴi alhamdulillah ko yettere Allah ni ko yettere Allah fi ko daña hen fof pat alhamdulillah Allah moƴƴere e dungo Allah moƴƴin ɗumen amin Allah moƴƴere amin gueɗe amin sukaɓe amin barka Allah nelaɗo mum min jettiɗa men fof mbaɗe jogi seeɗa jarama machallah beltanama no fewi machallah e beltanima bandiraɓe kal machallah inchallah e altan eyyi enen jooɗima de alhamdulillah jarama de Allah jarama de alhamdulillah machallah alhamdulillah machallah ɓesgu majjene go natanaɓe donc noɓe taxiji moton mbiɗen ni gonduɗe dawol guesa ceerno gam remnande ceerno makkaridi alhamdulillah rabbil alamin emin ɗo e guesa ba mbaɗen golle tiiɗe kono golle mantiniɗe en jettiɓe jarniɓe kamɓe kala e kuuɓa machallah ɓe natɗo ɓen golle tiiɗe golle mantiniɗe alhamdulillah rabbil alamin machallah jarama de yalla jarama de yo jarama de machallah golle tiiɗe golle mantiniɗe wadde fayida sanne en jettiɓe tan kadi en jardeɓe machallah golle waɗi fayida sanne en jetti dendagal taximo ɗi kala machallah golle mantiniɗe mbaɗata e waɗede saaha e nder guesa ceerno ko miijo wongo fayida kala e saaha eɓen jiiɗi wadde ko nonni henna ko hunde wonde fayida ko ɗum ɓuural kono kadi ko ɗum ɓamtare tigui machallah ɓe hen ene gadda ndiyam e gadda ñamele enen dokkira machallah en yoodi waɗi fayida sanne machallah en jetti sukaɓe machallah ɓesgu natanaɓe fof machallah en jetti ɗum fewi machallah en jetti kamɓe kala salamu aleykum hol weltare moon e dawol men hannde kastiɗum motoɗi weltare alhamdulillah rabbil alamin
en jetta Allah en juula hen nelaɗo men Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam en bettano ceerno men Cheikh Oumar Sy Amadou Tidiane radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men Alhaji Mamadou Seydou radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men oɗo ñuriɗo hande mo Allah jonniɗo woni khalifa général Tidiane nder aduna nder Sénégal kanko woni Alhaji Mamadou Seydou radiyallahu ta'ala anhu kala jokkiɗo e makko a jokkima ɗo leeri kala jokkiɗo e makko a jokkima ɗo gandantama mana immima he nibre a naati he leeray mo gandantama mo nimtata e aduna e laakara ɗo ko moƴƴere tan woni ɗo noon alhamdulillah rabbil alamin oɗon immori kabada hemkuta alhamdulillah kala hitande kala saamina ngaraɗo golle daka golle ndemal ceerno ala komin gacci hen yidde addi min Allah e nelaɗo e sattoyade yidde ceerno men yidde Madina yidde gonɓe he Madina ɗum addi min ga moƴƴere tan woni manam arriére ala ko avancement tan addana he laakara kala ndewɗo e ceerno a rewi Allah a rewi nelaɗo a rewi sattoyade a nimsata aduna a nimsata laakara dañal ma ari aduna ma dañal ma laakara ma andi ɓesgu ma dañat musidɓe ma dañat koddiɓe ma dañat hay gañuma e hoore mum ma dat hen inchallah dow hoddire Allah Allah waɗi e makko ala ko neɗɗo wawi allahumma salli ala sayyidina jarama ono weltanama no fewi ha toon to kabada o immi ɗum noon o weltanama sanne eywa mawɗo dental mawɗo dawol machallah weltanama de emi sikki anniya mo joguinoɗen e min joguino dawol ngol Allah waɗni hen ayi kewen ndi wadde ko yettere Allah tan waɗa ɗo kam koɓe mbiyata ko solution moƴƴo tan kadi Allah walli dental ngal gila ñande haalna ɗum fayde kalnaɗo foof ene weltori ɗum ene ɓeyditori ɗum machallah noon ko yettere Allah Allah newnani min gardi ni min mbaɗiri ni eɗen ñaagui duwaw kadi muujimo foof ko ñaagade ceerno duwaw tan tubande Allah e nelaɗo e tubandemo e ñagademo duwaw ko ɗum woni programme amen minen ɓesgu Madina walla minen ɓesgu tawaneɓe taskiji moon ko ɗum woni dental amen ko muujima amen kadi ko ɗum woni programme amen ko ɗum kadi woni komin pewjuno e nder koye amen kadi ko ɗum woni kadi ko Allah newni kadi min mbaɗi ɗum ñalawma hande dimanche hande on beltanama no fewi a jarama no fewi machallah on beltanama onon kala wayno e anden holko konngol ma hen alhamdulillah tegal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin Allah kala ko haalate no musidɓe julɓe ɓe kaali alhamdulillahi rabbil alamin emin ñaagui yafuya emin ñaagui defene alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina jarama machallah jarama no fewi bandiraɓe beltima no fewi jarama sanne on beltanama no fewi on jarama aɗa haala bisimilla ma balma dogi inchallah on beltanama no fewi machallah dawgol yooɗi waɗi fayida wallama no fewi eyyi kaffe min jaari biscuit ƴakkama ndiyam adda ñamde wala on liggima kam on jarama de machallah yandema e weltarma e dawol ngol min de jiirumi ni tan de ñaagi Allah nelaɗo mo sallallahu alaihi wasallam e ɓeydare e yeeso e caggal fof ɓeydo inchallah min mbawa ƴettude dawol ta hankadi nandi min ƴetti taw so min ñana fof min ƴetti dawol taw kala taga dognoɗo e jibinande madina dognoɗo taxi moto Allah walla ɗum ara naftoro ngesa ceerno ba inchallah min de ko ɗum ñaagima Allah inchallah yalla waɗane inchallah yalla newni inchallah Allah moƴƴa kandi Allah ɓamtata ka teskiɗi yaara yeeso inchallah yarat yeeso Allah jaaɓi inchallah yarat yeeso Allah jaaɓi on jarama machallah on jarama no fewi on noon beltanama sanne ɗum noon garat Assane Diaw ɗum noon weltarema e dawol men hande machallah kadi Allah waɗi bandira ille kadi gaare kewal ƴattude moƴƴi kewal wallahi ɗo kay hande ko mawɗum yettere Allah no fewi alhamdulillah inchallah ɗum beltanama fof beltanama machallah alhamdulillah non jarama tan fayre ceerno Sambalo so wona tan anniyaji amen ɗe min jinnoɗi min ɗamini ɗi jettima inchallah nde wonno haaldude ha hawra nde ne satti wallahi eyyi nde Allah walli min noon min kalde min pewji ɗum tan e nder balɗe seeɗa min pamodiri min mbaɗi dawol ngol noon ko hande ngol fuɗɗa emin jiiɗi kadi so ɗum yawti taw ko dimanche foof emin mbawa yaltande ɗum taw ko Allah e nelaɗo muɗum e gasa ceerno ba inchallah ko rendini en ɗo fof enen fof ko ceerno Amadou Tidiane wallahi e jinnaɓe meɗen eyyi so wona tan emin belti dawol ngol emin beltani yimɓe arɓe ɗo ɓe foof gonga sukaɓe jaltini mo inchallah min jinno kadi ha ɓuura ɗo ni min manki kono noon ko fuɗɗode woni ɗo inchallah fuɗɗode nde kadi min ɗamini so Allah jaaɓi ma nde woota so Allah jaaɓi muujo o fof ceerno hamme haali wonde ko duwaw tan min ƴewata e ceerno kadi wallahi e wattodirde hakkillaji e jaggodirde
jaggodirde nde woni fofof eyyi so tawi woni minen taximanuji min ɗo e wuuro he wiye wonɗo wayi tan ko min jaggodirani min ngala ardiɓe neɗɗo sa joguima gardi tan ne wawi peewa inchallah eyyi ɗum ɗon foof min ñaagui hen duwaw tan dal min calmina fofo min juuro haala weeɓade on jarama no fewi machallah bandiraɓe beltima jarama no fewi machallah dawol ngol waɗi fayida sagaraɓe dariɓe machallah dariɓe lang ene mbaɗa golle fayida golle masiɗi wasnama no fewi no fewi no fewi ɗum noon en jetti bandiraɓe kala kono kadi en jarniɓe no fewi machallah golle ɗe mbaɗi fayida sanne vraiment ko weltare no fewi dawama liggama vraiment dawama liggama inchallah kadi waɗi fayida dawol ngol notama no fewi eyyi ɓe gari heɓani arde kadi accanagam toon inchallah vraiment on beltanama on jarama mi tan duwaw tan inchallah moƴƴat fof moƴƴat amin ene fof inchallah on jarama no fewi ɗum noon jetti foof en jarni foof noon bandiraɓe yeɓoɓe Nangue TV enen kala nandi enen kala jiidi inchallahu mawla ɗum noon jokkata bandiraɓe aade tan solle jaaɓi ha sahaji goɗɗi inchallahu mawla min jetti on min jarni on jokken wadde abonné e wadde j'aime e wadde kala ko ganduɗa ken nawra chaine o yesso Allah jarama on jarama